joomam yawat min jango min kodda e on jettindo ala ko heddi yawat min ɗum waɗan min ɗum wadde ya wurtam e yimde ko moƴƴi e moƴƴuɓe saha fof mi duwo joomam mi nodda adinoɓe jimi moƴƴene kasa wonde taw won koɓe keddi hay sinno tawmi ko kedde saha mi hinkiɗino jamma ha hoore am de tedde hay sinno mi dañani yuɓɓinde ɗum no jiɗirmi ni mami wattu ɗum ɗo am ko kodde ma hebbinirede on wadde holko heɓatami e haala tawe e gollam mi jogorali wadde ma taw gonmi koye ƴakkude mi suwa modde fittaandu wondi tan ko ŋadde saha mi jooɗo mi wona e ɓedde miijiyam yaha hedde ko miijotomi ko e heewi saha fof miijojiyam ŋadde ko heewi no nodde aduna ko ni saha wonduɓe mbadde jiya haare afo e kodda saha miijoji ngaranma pandoɗa no pandogol joom edda jiiroɓe ndendira fi deeɗi ndendira fi goddi pahaari keewa ñeɗe dewra raddo oto waldu e ɓernde sunide rento kuddi oto noto e ko fittaandu noddi neɗɗo wiino no rondo hoolare komi anda ko rondima ko teddi rento wiide o ko min ɓuri ɗum hol binoɗo ni kono ayi o ridde holno mbayata so tawi aɗa ridde kadi aɗa ridda te ko gonga an aɗa ridde aɗana ridde ko kadi